Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno en garti e windande men limto Qur'ana Arab. Mi wino on noon Qur'ana e Arab e Pular kamɓe nandi yaadu. To bange polle kamɓe nandi, to bange wasde fodde kamɓe nandi, to bange sidda kamɓe nandi. Ɗum saabi noon ngal ɗo alluwal ko hen paamata ɗum nde wonno wi'a ko jangde codol, ko janganoɗa e lebbi kewɗi ñobbe e nder yontere wootere tawa watti yide ko heewi a tinani. Kono kala alluwal garngal ko harfere wootere jangeten hen, nden wootere mbawande jangude kadi mbawande windude wona harfere ndeɗen wootere dendagal harfere wane noon a jangi ɗum ɗo a tinani. Dendagal allifaji ɗi e hewde ko ni ɗi poti. Ɗum noon ko Dental Dina TV jahata mbaɗa abone, walla goɗɗo jiɗɗo jangude waɗa abone. Ɗum no waɗirte noon ko so yi a majjirama, ko janguɗa ko majjirima, gandaɗo ɗum heedi ko Dental Dina TV jahata. Walla noon sa welama ndewa e numéro he 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o, ngara toon bindoɗa kalanɗa serɗeji jeeɗa e jangoɓe. Hande noon windande men adine nde ɗo ko allif tan jangaten hen, mbawen andude allif no windirte, ko jangete e allif e hewde e mbadiji muɗum ko ni foti. Bisimillah, jangen. Dental Dina TV, an mo jeenoke heno, jiɗɗo jeede heno, jahata ko YouTube, binda toon Dental Dina TV, mayi Dental Dina TV, ngara maɗa abone. On saha noon jenta e walloɓe, jenta e jingoɓe jinganteɓe, tawde Allah wallima aɗa jangine anne a dawi a dañi seeɗa ma, siftoro hen mbaɗa hen seeɗa ma, nelda yetto e numéro gandaɗo o, oɗon gandimo, on kalanama laabi limtinde 77 906 14 81. lomba hen ko mbawɗa ko, yetto kees reena golle men jahoje. Hande noon windande men goo ko allif jangaten hande tan. Allif ko jangate hen e hewde ko ɗo haaɗi. Allif ko ni foti, ari ardi. Ɗo noon ko mbadiji allif. Allif o nani ko ni wayata, tawɗama ko hakkunde fawmo dow o wona allif jowiɗo, tawɗama ko sara e bindol mbiyamo allif taƴƴo, tawɗa ko mo wayno ndiɗo ni o wayi mbiyamo tiginte. Ari ardi ɗo tan hankadi allif haaɗi. Ko jangate alifaji Qur'ana dow ha less ni foti. Allif yowani. Ɗo noon ko mbadiji muɗum, so woni hakkunde, so woni sara, walla wayini yaltani allif oɗo goto.
alif ɗo ko alif ko jowiɗo dow o wi'a alif jowiɗo ɗo ko taƴƴo haalaka o wi'a alif taƴƴo ɗo ko tiginte fof so rendi ko alif tan woni ɗo mbasa jiiɓade sa namdama alifaji ne poti mbiya goto tan woodi alif ko goto tan woodi hen ɗo noon so wayini ko alif jowiɗo so wayini alif taƴƴo so wayini tiginte wo amma alif kam nani ɗo ton alif ɗo mbawata alif dendagal to alif winda ko ni wayata war etta kuɗol ma e karne ma binda alif o jangamo ɗigginama mbawamo ɗo noon ko alif so adima ɗo so woni hakkunde ko dow o wonata so wodi ko wondi o woni sara bindol muɗum ko ni wayata ni to wayni ko tiginte wiyete tiginte ɗo noon pular one ko jangete e a pular ko ni foti woodi ko a mawɗo e pular walla a tokoso e pular walla a poɗɗo ay ɗone ko jangete a gasi ɗo ko jangete alif gasi alifaji ko ni poti a mo pular fof so rendi ko ni foti ɗo ko alif jowiɗo ɗo ko alif taƴƴo ɗo ko tiginte gasi pular ne ko a mawɗo woodi toon walla a tokoso gasi woton ko a mawɗo e a tokoso ɗo noon ko podgal woni ɗo ni foɗirte a kono ko jangete a e hewde woodi ko mangal tokosal gasi wadde a mawɗo a tokoso ɗo noon ko sora fooɗo yo wani mbiya a anne allifaji ɗi e hewde o alif goto woni goto alif ko goto tan wadda ɗo noon ko mbadiji ɗi no mbayata so wayini ko alif tan wiyete ɗo tawɗam on wayni alif jowiɗo tawɗako omo wayni alif taƴƴo tawɗako mo wayni tiginte kono yaltani oɗo a mi wima qur'ana arab pular kamɓe nandi yaadu ay ɗo mbiɗa ko a ay a alif ay a mbiɗa alif ay a nan he mofti alif a ay ko alif ko a won ɗon wadde anani mawɗo ni wayata tokoso ni wayata ay ɗo mbiɗa ko a hagayda a alif mbiya jowiɗo ay a ko won ɗon ɗo ko a alif mbiya taƴƴo ay ko a won ɗon ɗo ko tiginte ni wayata ittani o e o ko gotum wadde alif jowiɗo alif taƴƴo tiginte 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 ɗo ko a mawɗo pular a tokoso pular a poɗɗo pular wadde alluwa mon
windande goo alif tan janguɗa hen ɗo so ɗiggi dendagal ko jangete e alif andu a gayni alif hankadi kalɗo alif winda a jangani qur'ana dow ha less andu ko ɗoma won ɗiggani dendagal allifaji ɗi fof a ñobbanama ɗum lawol gotol ɓallo yeeso ma jiyaɗi gandaɗi kalɗo jiimi ko wayni ko alif kalɗo jiimi ko wayni alif jowiɗo kala ko jiimi no wayni alif taƴƴo kala ko jiimi no wayni teguinte waɗami faama kala ko wayni alif waɗami faama kala ko wayni alif jowiɗo waɗami faama kala ko wayni alif taƴƴo mi faama kala ko wayni teguinte nden noon alif nani mi janga ɗum mi winda ɗum mi serta e majjere alif hankadi ɗo ko alif jowiɗo momi yiɗumi bindi he mi anda ko ni ɗum ɗo kalɗo jiimi ɗum e dow bindol ko alif jowiɗo ɗum ɗo momi yiɗumi bindi he kalɗo jiimi ɗum e bindol alif taƴƴo ɗum ɗo momi yiɗumi bindi he kalɗo jiimi ɗum ko teguinte ɗum woni jangde ko teskuya kala ko jiimi no wayni mi anda ko a mawɗo kala ko wayni ko a tokoso kala ko wayni a poɗɗo wadde paamon qur'ana e arab e pular kamɓe nandi yaadu to bange polle kamɓe nandi to bange wasde fodde kamɓe nandi to bange sidda kamɓe nandi yaadu ko woturu ɗum saabi noon ɗakkalmi on pular o yara noon ha alluje timmoya inchallahu taala alluje ɗe ko ɗe nogas e jeetati alluwal jangguiɗen par gotal gotal so ɗiggi tan hankadi andu kala ko winda e deftere he ka jangowo ɗum woni jangde hoto ƴeew ko heewi ko ƴeew seeɗa mo mbawɗa ɗiggo o ƴetta kuɗol ma noon e karne ma noon mbañotoɗa janga ɗigga mbasa teskade wiyoɓe ɗum ɗo jangama jangitama an haajuma ala e on haajuma yo won e jangde ma an a jangat kanko o jangi o wawi yo fakkito ya haaju makko anne a suwa wawde eta jangude mbawa gabboɗamo oɗon gandi kam ɗum ɗo ko codol wadde codol ngol no ndewata mbawa jangde ma yaawa kala ɗo winda limto qur'ana arab pular jawa ɗum wawde yo Allah ko nande e famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina windande mon goo alif nanɗon ƴette kuuɗi e karneji mbañirɗon jangon ɗum ɗigga yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah reen kadi yo Allah won gondiɗo Dental Dina TV nani kala jiɗɗo jeeyede hen ɗo ndewata jaaha YouTube binda Dental Dina TV ngara janga ko ɓennirma fof so rendi nanton mofti annene mbasa yurmade posma itta hen seeɗa nulda galle o mbaɗa e numéro 77 906 14 81 lomba hen aɗa fandi aɗa walla jangde nde aɗa walla jangoɓe ɓe yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen kadi yo Allah won gondiɗo nder bawol ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam